batterie majunove. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ili. On depo, ada urangurda musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Edo sukabe, sera kono dole jeli sernide. Ija Bukari jongom an ko mofɗa ko woy he wat yewtoɗo wima meka koko mofata ko haydar mi joga Bukari he jongom an wadde ponnuɗa min hooram nde kon korto ɓolo nde ala haydar min mi yima aɗa mofa woni mbiya kama jogaka haydar Bukari min mi joga e haydar he an ko wona ko ɗum bom an hoɗo utirɗa wayni min ko ɗon janomi waɗɗani mi jugnoɗo haaju tan haajum ganduɗani mbo haalta kom woni e joni ko mofɗa ko yaltin ɗum mi ƴeewa yaltin mi ƴeewa Bukari ɗum ko kam min jeeyi he yaltin ko mofɗa ko mi ƴeewa ko ɗum woni mbimami ɗum ko kam min jeeyi ɗum he jongom wadde wona an min an kaldami yaltin ko moggata ko mi ƴeewa ko ɗum woni wawa wonde de yewniima ça va Seydou naka no wayi alhamdulillah yettare Allah baba hande moom il faut mi ñaam kalis ma haydara ala e posam mbirin sa ala kalis ko am garta an min yoɓinom 150 000 ma hakkude min gasi ala baba to ɗum kalis tan ɗum wa hayda mbuuɗo 15 wawam ɗum tot eyyi mi haaldilo Sofia ha joni joni mbimami somi tottani mi kalna Sofia Sofia haaldilo fof mbimami fof tottam kalis jam jongom an hande nden ɗa mbara reppane junggam he yaltin joguiɗa ko Bukari mbimami ala jongom yaltin joguiɗa ko mi ƴeew jongom min jeeyi ɗum he jongom he jongom fes hon foti tottanma hon foti jiɗɗa ujunnaji 15 fes ala probléme min wiyan addanma ujunnaji 10 mi ande an ka jottaɗo no an ka boyam jottaɗo dari barke rasulullahi joom kalis joom telede no bawɗo ni wallahi ɗum jogui kalis tet hande moom moto mbawɗon vum jongom an cikkuɗa haɗa kam wawi daɗir tan nder suude he jongom ko mofɗa ko yaltin ɗum mi ƴeewa ko ɗum woni Bukari ɗum ko kam min jeeyi ɗum jongom hon jogorɗa ɗo ko jeyɗa komi wawa yi jongom yaltin ko mofɗa ko mi ƴeewa gelles men sukke ma men noddu ma yo mayi noddu gol jongom yaltin ko mofɗa ko yaltin Bukari ɗum ko yaltin mi ƴeewa an kam jongom an haɗ ƴewtinɗa hoore ma mbara reppane junggam he yaltin ko joguiɗa ko mi ƴeewa ko ɗum woni billahi ɗum ɗo sa yaltinayi ɗum anda fof hoɗ ƴettoyɗa ɗum sa yaltinayi ɗum ma andude jongom yaltin mi ƴeewa cikkuɗa komi anda ko mofɗa ko ɗum woni wallahi sa hollayi nimi ko ɗum woni ƴeew suudu ma ɗum sa renakimi har mi nangu te leeso ngo mi wonta hega lela mi wonta ñamde ma mi wonta yarga ma te hay an sa renakimi mi wanma abandonné Bukari ko mbiɗa ko ko nanɗa ko jogom yaltin joguiɗa komi ƴeewa dande nde kam ala hen
est-ce que Allah jongo joni ala heddani ma sona yaade had nata e leegi had ƴeewa ceerna ceernen bile ja bile yen an yel yo koñ lekkoñ bolle pooyi ɗum koñ ayo Rasulullahi jom telede fes min ko bi haram matan ligganto ala babu ya musabi ala an fes an gal wade wa accu min total makani min ko kudar min an baba tikku tilfu yanama heccanki tan nawa 200 000 hande kadi ngara mbiya yo ma wel 75 000 pourquoi wadde min ko an liggantomi ha darta galle moƴƴi wallahi a majji ɗum ay ɗum wona ɗum welnata dewgal ne wona ɗum fewnata hoɗorde haɗa andi fewnata hoɗorde debbo ko resama haɗa andi woni faddude mum fewnata hoɗorde mum ko sikine yalta wayno joom galle mum so joom galle mum wi ɗum yaha so wi ɗum jooɗo ko ɗum woni ñawdagal debbo desaɗa ɗum ɗo haydara ala ko woni hen ƴeewi fat sen mi haalan ma seeɗa ay sa woni suudu ma a dañi ko ganduɗa hoore ma ɗum leerani ya gadda mbaɗa e ɓandu ma te oɗo ceerno ay ko waɗata ko nono wayi wawde yi ay aduna Allah joni kala gonduɗo caɗele tan so are makko o réglen maɗa ha hooram haywa jam woyyo wortodororo ko ɗum taki noon kala desɗe lembi ɗe leɗɗeje mon kagaɗe ɗi ayoji ko ɗi tan gadda toon lowon reedu neɗɗo ha wi fetew taf joni noon hanti adjo hôpital hin noddo ambulance uji taw ko bone moɗon tan ɓoro ɓoccole ɗe leɗɗe kagaɗe joni ɗum ɗo cikkuɗa wonko ɗum nafata ha heewi sa ƴeew mbeɗa felliɗ ɗum ɗo jooma kalisal ma fof ka juppoɗo heen ina wawi daw bo makko tottiri toon cuuɗari ma mais ɗum tawi ko ɗum woni yakar ma haɗañ ɗo ɗum rondi ko nder 12 jortinoyatmi ɗum 12 jortino bukan ɗum yahan 12 de bugari feeram ɓuri ay daccini o baɗɗo no feeram ɓuri ko neɗɗo waɗi fof o anda ko neɗɗo waɗi fof sorte mo anda ɗum yokkam yi bugari yokkam yi bugari Amadou immo comme cohlo Amadou sese mbatta min ar ay moto force ba sese mbatta kam min sese immo comme cohlo da fuste hal Amadou an hoto pawɗo wiide haɗa yeeye galle min tayi mbiɗa min tayi temi yeyam a haalani gonga noon a wasi hal gonko an woni haalani o mawɗo ƴef décision mbi an firta an ka mawɗo an ka mawɗo d'accord wona mawɗo wadde guel ɗo cukalel keccel banguel teɗen ma guel yeey galle o wona gonga a wawa hen hayda a fenat fendi ko an fenata ka an mawɗo gayiɗo ɗum woni cartable ma ngal waɗa burdu ƴetti décision am pour yeyde galle o ala ko mbawɗani ala goɗɗo wawi hen welma fof wat mbima fenat on décision wattuma e poos a fenat mi wattatamo galle o ana antimo abrahama han kam ande faytaka min tayi mi yeyat galle o goto mon fof mi ittan ɗum gueɗal mum min natti mulde natti hul gacce ma mbimi hey anda an natti hul gacce ma wisalami gacce ma kula mi yeyam Amadou onon ni wona ni gartire hakkillaji mon seeɗa telli noon daaɗi mon ɗe Boucary gartigol hakkil ala ɗo ko haalata ko wawon wiɗomo yeey galle Amadou welani ha welani noon Abdourahmane haalanma ko ɗum gonga dalde aliou Abdourahmane ƴeew weli on puuson peece ɗon galle o mi yeyam goto mon fof heɓa gueɗal mum yah par ce que on mbaɗi kam on tampani kam mi wawa mon ni wurdir galle o noon kayitaji goni koye junga so weeli on so metti en neɗɗo mon yiiɗi fof noon yo wat mbimi fenade kalta ɗo min waɗi pare fenade kalta ɗo ɗum yahata fendi ko an an o woni an kalta kecc aɗa dayetani ndewade ceɓam laati mbeew a wawa kama mattamme anda kiiɓe ka huywere aɗa mbawɗa rew alaɗa mbawɗa rew ndiwaɗa doƴƴeɗa ha jeeya galle o an galle o est ce que jigna men ɓe paggarino mbako yama yeey tan nawa pecce nder ya pijoroya ha laaɓa ay an aɗa waɗi ngel koyel bagel koyel mayki jolliyiɗo han kam foti hen décision am mom ƴettu ƴeew on pamdiri yittudem mi waɗan cekel belal wona gonga wallahi a haalani gonga a haalani gonga renomi noon Abdourahmane renomi ay tusko tomo bo jam fi Namu jam ay wot tamfini yim Namu an ko woni o sanande huywere
woni huyren onon woni huyren l'hôpital debbo mawnum suke nge an cukka he keddomde ƴettuɗa min elta ɗiggi tottuma barke rasulullah walay kon gorko min pagantorono debbo Amadou altir hakkille ma o Amadou ko mbaɗta ko nani ɓurtude te oɗo galle haɗa yanna jignaɓe men paggirano kema wonde haɗama yeeye nawa pijiroya goppa amen galle o fuus ɓesgu o saro wona ɗum taknomo faggide Boukary he ay tawi kam mandel kalna mbiyani meɗe fijiroy yeeyat goto fof heɓa gueɗal mum neɗɗo welama gueɗal mum sumta a faami te eppi haala kam mi wawa décision am ƴettumi ala ko mbawɗan ala ko goɗɗo wawi hen a ƴettata ɗo décision hay goto yimɓe jewtidani hen galle o galle dental beele dental ngal fof jooɗo yewtede hen melda min mi yewdidama onon jamfotoɓe onon sasiyoɓe Namour annen aɗa andi kay mi oppirtami ni yen ha ko aldi moon an anda Amadou bonde mum bonde Amadou yeehi ha joni Amadou miiji yeede galle mbiɗa holɗum eyyi galle oɗo o galle ijjam mi najar walla mi haangi Amadou holno yeyrere oɗo galle kanko jogui kayitaji galle o walla kam jogui kayitaji ayi jiiɗi Amadou woni afa galle Amadou kay won mawɗo ga yedde tan kono kam woni afa galle kayitaji ɗi fof goni koye jungo mum ha kono ayi wala an anda Amadou bonde Amadou on gondi on ganda Amadou te ɗum fof noon hakkude men tan woni ko yiɗa o yiɗa kowoni midde mi naci min mi anda ni holko pour mi haalde ha joni Namour jimmi ko mbaɗa kalmi o joni woto heɓɗo aɗa haaɓe makko woda koto ganjamo hunde kewa joni nawmi e lawol tan haala ka gasa lawol mi nawata ɗum lawol ko min rekla ɗum ha wiye coƴ mi heɓa kayitaji mi taga e junggam mi nawa ɗum lawol o koruji men fof daro goto fof ayi o nawi mawnum lawol mi watta ɗum ko min reklat ɗum ha wiye coƴ mi addata kayitaji mi jogo Amadou ko kangat walla ko kanakin ɗon mami woni ko ngandumi hen an kuɗigel ngel Allah an onon meɗamon yewtide onon somi noddi on ko jiɗmi ko callo mami on hollu noon min ɓuuri on won bandi ɓuuri on won say laabi ujunere galle o mi yeeyam weeli on metti o te eppi ɗum Boukary yal sala tan yal sala ganda noon hay sa yeehi dembatere yo notaire yo kala ɗo mbawɗa ya galle o a yeeyatama hande yeeyatama janggo en tant que yimɓeɓe jooɗaji ala ɗo mbawɗa rew ha jeeyama on joga kayitaji min joguiɗi min haalde notaire min yeeyat prix belɗum a faami debbo Boukary ay haala koye wawa ƴe Boukary yal sala hay sa wenaw jaaha dembatere binde ha yeeyatama on ɓenniri a yeeyatama on ɓenniri an wala kaano onon balɗuɓe onon sasiyoɓe onon bandiji min jeey toon bandiyagal nder galle min ɓuuron won bandi international ƴeew kosam nene min itiɗam musnu ha pari keddam musnu ɗo allo ça va hal selli hombo an notaire o ok ça va hal selli jam tan a dañi client ok a jarama on feewi noon e darde ma te onon liggey moon heɓe yaawi han ok mami toon ar joni merci beaucoup a jarama on feewi merci alhamdulillahi rabbil alamin Amadou mawna Amadou mawna Amadou sabu lillahi wa rasul Amadou woto yeeye galleyel men ngel koyen haɗa wonde min koñ ma en gonde ɓesgu sa yeeyima han tan koten luya suuji sabu Allah ko jiiɗɗen endu yumma ko jiiɗɗen duhol baba Amadou woto yeey galle men dawen Boukary ƴeew yurmi kinade ala ɗo galle o décision om ƴettima han paari par ce que Boukary onon pourquoi onon non hettunumi pourquoi Boukary haɗ kam hoyne pourquoi Boukary mi tottuma dongolam guilñan tottuɗa Abdourahmane Sofia ha joni alam haaju ala ƴeew min han walde guenani e walde to fof foti onon kay onon mbawi soy kono min on koyni kam par ce que on nanni kam a probléme a paari calde hen yalto Boukary mi yeyat galle o Amadou ƴeew wallahi sa yeeyi galle o Amadou am koya ko ɓuuri koy min komi koyɗo ƴeew woppami hoya wona ala an kay an haɗ kam añani koynal Namour
an gila hanki ha joni hakkille ma wonani ɗo en Namour woto waɗirni yen jimi ko gartira hakkille ma te Namour komi ñaagui ɗum saabu Allah e nelaɗo muɗum Amadou woto waɗi ɗum haydara ko gandanɗa hoorema janggo waɗa nimsir mi yiiɗa mbaɗira ni te mi yiiɗa miijorɗa no boni Sofia ay Amadou anda jam Amadou anda sesde Amadou ko mbabba Amadou ko doole tan mbaɗa wat jiita mum ko jiɗɗa ko si wona ɗum a wawa ɗanki jiɗɗa ko an tuttira debbam happan gadda diftoɗa nden hitan gadda rewma ɗin mbaɗa galle mbiya an a yiɗa koyram tig jiɗɗa min noon mi hoyata a faami mi yeeyata galle o han mi yeeyama janggo mi yiyani hattami mi yeey Amadou encore anne a ñaani tan annen min koñ maccare ndira ɓes mumen won hante galle joolaɓe serraɓe tan en dugde luya o kam ɗon mi añani wona onon on gañananimi lelade Sall on gañani loppide debbam on gañ an so yi Abrahama wonde Sofia mettata musta mi yeeyat galle Boukary kala ko mbawɗa haal e ko mbawɗa waɗ ko ƴetti décision am Amadou mi yelimom wallahi Boukary min guelma mi yelimom saabu Allah Namour ko kala ko fof ko gonka min komi ñaaguiɗomo tan waɗir seesa kala ko seesa réglata fitina réglata ɗum te min mbiɗa andi Amadou no way très bien o dogata te anne kadi ko doole ma joguiɗa kono woto waɗa haydara ko ganduɗa hoorema janggo so jeehi lawol o woto ko dañƴa hen he ƴeew min mi hulat hen lawol ay ɗum ɗo kalatmi Namour calme toi waɗir seesa Sofia Amadou mi yeɓata ɗum hombo yeey galle o wallahi o yeeytama par ce que ay galle o ay babiraɗo men ko tampude hen maire o dari walli ɗum ha ɗum daña ko fof daña pourquoi pas Amadou hombo yeey galle o hoɗo fayi ɗum gueɗal ɗimmal ngal galle o min mi haɓete hen ha mi daña ko jiɗmi ko wolemi hoto janggo jaam somi tawi jinnaɓe to taw mi hersata Namour ko kala ko fof ko gonga min ko kala ko mbeɗa yaade ma kono saabu Allah e nelaɗo muɗum waɗir seesa ha kebta galle o anani Sofia Amadou anda seese tawno ko neɗɗo yimɓe jaara seese kono Amadou ko mbabba mbimami mbabbinandi seese kono an ɓuuramo ɓuurmo hakkille tan galleyel men ko galle jiknaɓe men woppirno men woto yeey mbaɗen bone woto yeey haɗani hatta mi yeey galle o noon heɓtude Sofia somi heɓtani Sofia mi yeeyam te ayi Boukary an yo Abdourahmane wi goɗɗo buftinaka mi natti on yiɗi mi natti mon yiɗi wonde par ce que jaleɗe hoyndemi gonirɗon nder galle ɗum noon tawi ɗum woni hen tomi heɓtani Sofia mi yeey galle o ama wona sa heɓti Sofia yeyata galle o somi heɓti Sofia mi yeeyata par ce que pourquoi meɗam yeey mi wonda debba min gon nder galle mi wuurda gurdam ɗam gurnoɓe Namour tin wonnam ko mbimami ko a jaaɓi ok pardon komi dañɗo mbo poni fottoy to mi nani arami yato mami yiɗum Namour yaay dow jam gatta e dow jam mais s'il te plaît hay sa wirtimum ɗa e damal galle wota haalde mo ko anani ok oto wimo haydar de ok mbiɗon yaha jooni ma oto wimo haydarde anani de ok caɗele galle fof ko Amadou fawat ɗum yimɓe mais a tan komi heɓtata ɗum kay mi yeeyama ala ƴeew joni ƴeew fadam seeɗa fadanma fad eyo Abdourahmane komi cuhlunoɗoma haaju tiɗɗo koɗoma paanumi Allah waɗi en kawri salamu aleykum mi talani ɗum ay min ko gonmi koye daw Boukary ay haala ma ko min talani ka wallam sabu Allah ala komi cuhluɗoma ko haaju ti ƴeew hay 5 minutes tan dokkami haadema daw koɗoma ndoynomi Allah waɗi en kawri wadde an nan tan hey min won patɗumi komi dawomi haajam ala ko kurko arga e jiiden haadema daw arga saabu Allah arga an Boukary waɗam sees min an kam han taggami ɗo nden an kam Boukary o arga komi woni Abdourahmane ay musiba o kurkurtanoɗo nder galle o domonno fof hande mo jebani mo ɓesni hey haalnam haala laaɓka e woni musiba kurkur haalnam ko laaɓi mi nana Abdourahmane galle o yeeyama mbiɗa galle o gonɗe wallahi Amadou waɗi peeje moye peccorde ɗum min tawi ɗum hen haalda notaire o téléphone
notere o wi ɗum mi dañanima client kalis o boñɗo jooɗi hedde garana kalis o Amadou yeeyi galle o de Bukay ay haren kalama Bukay o fontu Bukay Amadou wa yeey galle o Amadou wa yeey galle o temi haalanma galle o wallahi hay coɗɗom heɓat probléme an Abdourahmane Amadou mon jogui kayitaji galle Amadou moni naata ene lejjata ene haalda notere uji ene haalda demba teruji yaha lejjata wallahi saha keni galle o yaha bonten ɓoccode Bukay Amadou ko waɗi kam jeeyi galle o jogade kayit galle a jogui an jeeyi galle ay Amadou ko an haaqnini kono min wakam haaqnini billahi Abdourahmane so wonano komi jaggo ɗum jewtinmi mi pontodiri mum tawanno ko heɓa yi ha ƴetti kalis o ha arti ha feccodirima cikku ɗon min wonat huywere moɗon lelantoon ono saaluji goto moon fof ɓitti debbo mum Abdourahmane hon kam sekdor hombo wonda Sofia heɓe jaggodira ba heɓe momodira hedda barke rasulillah billahi somi heɓtan Sofia mi yeeyam kono noon o wi ko gueɗel gotel wawi ɗum tan hawti yeyde galle o hongel gueɗel yo o wi ko en tant que a serani Sofia arte jonggo mum a yi'a neɗo wawi rew ha wasa yeey galle o Bukay ɗum tawa ɗum haɗa ɗum yeey galle o eyi nden gandama o yeeyam ala Abdourahmane par ce que mi serani hande mi serani jangga te ay Bukay miɗo mooli Allah ay ko haala mi yiiɗa haɗa adam woto haaqnam ɗo min Abdourahmane ƴeew woto yejjinde noon enen ko en haaldunoɓe peɓodirɗen e nder peɓodirgol he ɗum yeehi ha ɗum tol ndiɗo ɗo fiɓde ndu wonno ɗo fenade natti hen Amadou ko haali ko gonga de te noon debbo jarani galle jeeyade de Abdourahmane haɗi ceera Sofia tottita Amadou joom suudu mum Bukay yew billahi sa witi kam seer mi ñamma sa witi kam seer Sofia mi ñamma joni Abdourahmane fet sem mbimi joni on galle o yeeye koyen yo yeey mi serani te billahi galle o waaba yeey ay ko haala mi yiiɗa komi joguiɗo client par o Abdourahmane an noon an woni ko wona ko gonga ko an woni o musidɓe fof ko an woni yuman hem o wiyam ni tan mbaɗa ni becceje mbaɗa mbir séréer perto ma woppa debbo janano wallahi ma ɗum woppa galle o yaharta ni de wallahi mi yaharta ni edo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗamne piɗɗiɗam woto waɗamne alhamdulillahi rabbil alamin Amadou kala ko jiiɗa e aduna noon yewtere ha famodire ko ɗum woni ko foti ko won kono ay heñare addat tan ko weñare Bukay namnakim ɗum fof de hani nanimani ƴetɗa to gadduɗa ɗum tan cohlumi andu eyo Amadou mi yiide Abdourahmane min jewtodi heureusement noon tawmi ɗum ko ina woni dawol ina woni bolol mi anda bolol goɗɗugol walla ɓaydugol kono ni no jeerumi Abdourahmane ina wayno min jaggumi hade min famodiri jinmi noon ko annene kala no mbawɗa waɗ komi toriɗoma hakke jeydigal ngal hakke kosam ɗam endu ndu no dentuɗen hakke duhol ngol dentuɗen mbuñanoɗami ha Abdourahmane arta mi rutto e mumin jewtir min mbaɗa confirmé Sofia arta jongo ma ɗum gasi Bukay kala ko nanmi aduna noon e gurdamam aɗa jeeya nan ɗum hen par ce que ɗeɗo caɗele keɓɗen fof an fawmi omi ciftoɗa min de komi ciftiɗo rek jiiɗen hoore fof ko haaju muɗum andi ko gandintumami min mi wona gueƴo komin kaldataɗo cifto elle kaldoyi gueƴo min tawi jeew ko min tawi cifti an jongomi ko lawma ko mbimami ñande hoto haalde joom gallam no kalditani wona ɗum poɗɗa haaldide makko darda ɗum mbiya ko min tawi joom galle
jewa danar jogi jom galle mi andan jom galle mo gandanɗa hoore ma ƴewata sa ñaami walla sa yari walla ko gonɗa e dow muɗum te ko ɓuuri hen bonde hay walde walata suudu ma ana fotani wiide joom galle ay ɗum haajuma ala hen eyyi saabu an tottunumi dongal tottuɗa ɗum mbiɗama a toppita guilnena toppitay Boukary haɗa nimi yiiɗa ko mettuma kam mais ɗum ɗo kam mi wawa ɗum ni woppirde ay wiiri on mbaɗa toon han janggo ɓaawa janggo ana heppani aduna ma min komi keppuɗo so gonnani nani jah mintede nani jah mangu nani ara mayde nani ara te mi yiiɗa maymi heɓtani Sofia Boukary ƴeew kalantami ko beela ko gonga walla wona gonga woto fenanama Amadou wallahi ko kalanmami ko yoɓru ɗum ñamade Abdourahmane demin jewtidata han wallahi no jeerum ɗum ni nen hettorimi te hettima hande ha ɓerde nde hecci billahi min ceerto gueɗe ɗe heɗe bacca ne gonni Abdourahmane hin laaɓi reedu wallahi siko arti yo wamono min mbaɗi ɗum confirmé ɗum ɗon ɗum heedi 5 yaltin hakkille ma ha laaɓa tos e yeyde galle ganda Sofia arte jungo ma Amadou ɗum kay c'est facile ina weeɓi Boukary min guelma kay kala ko haalanma jiɗmi ko annene taw haɗa hen wawi hedde e dow condition min mo wawi okko ñalama goto français wi ko une journée anglais wi ko one day ɗum mbawmi son mbaɗani noon ɗo kejjami guila fajiri mi yaha mi yeeyi galle o pin toon taw meɗɗo jooɗi mi jogi kalis galle o a faami on mbaɗat ko mbimi ko min en waɗa ko mbiɗon ko son mbaɗani mbimi ko mi watta ko mbiɗon ko te hotomi haaldetema aɗa cipto kam anani ko mbimami ko jasɗo ha maya min te tela ko mbawɗa hen an ko mettuma ko noon min mi taganima ɗum ko musata ɓerde ma ko ne fasa mi fawanima ɗum ko poɗɗa liccidde ɗo e galle ko heewi noon probléme gonɗo ɗo e hakkudema e joom galle ɗum jiɗɗa rondade mbaɗa yam jamantama ɗum noon nak classe ha mayɗa cim jongom ko min wiyete ni Amadou jinmi noon ko jahara jam ganda Poular kam wi ko toujours heñaare addata ko weñaare mi ardami heñaare yo weñaare fof ala Sofia ɗo wonno mi yeeyi galle o ɗum tan woni haala kadi gasi Amadou mawnam Allah jarama mi weltima ko okkuɗami ko jinmi noon ko gartira hakkille ma ganda Sofia arte junggo ma yejjita ha laaɓa tos ko fate jeeygol galle Amadou mawnam ɗum tan jinmi mi yejjitta de tawi wona Sofia alkhayri hakkanam Sofia ɗum tan de wawimde yejjitin galle o si ɗum naati hoore ma c'est bon si naatani hoore ma an anni inchallah wallahi a memsata mbaɗe ko mbimi ko walla mi waɗa ko mbimi ko ɗum tan woni haala ka yo Boukary ko an cohli ɗon barka jam kadi jeew jimmi ko kaldana kam e debbo ma bonɗo neejo kadi de debba mo de so boni needi so needi mum ndi bonino laabi 5 sa renaki an needi ma ndi bono laabi 16 Boukary ka ɗum mbiyata kam eyyi he andi ko gandituma yo rokku Abdourahmane needi so wona ɗum min e makko e galle he welata noon saabu kanko ko cuɗɗo amin jikku makko mi andiranomo ni hewoyo wortondororo jeew est ce que galle on waɗi moƴƴinede saka noon rewɓe jeew hande noon mi haaltanma ɗum kadi laawol goɗɗum rewɓe galle o fof ko bonnedagal ɓe kirtoto ko ɗum ɓe kaccitoto ko ɗum ɓe gottoto ha tengti noon an jeewa an est ce que jeewa an haɗa foti huccidde am haɗa haala haɗa yekketa daande haɗa yekketa jooɗi haɗa jaaja elle mi wona kellifaɗo elle mi wona joom galle ma jeewa te ko wona ko ɗum jeewa est ce que debbo torotoɗo daande ene foti darade ene wiya waɗnata joom galle mum defandata ɗum ene deeƴa hakkille tukma murma mbabba ñol cam an ka jas mi haaldata e ma mo wa reglude galle mum kam wa reglude goɗɗum fasiraɓe no jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe
aɗo fiye